E eɗen jogii winnande men hannde, ko winnande jeetaɓiire, maayde e daande gollal. Ewa, mbaɗen refto seeɗa. Refto, holko woni gollal? Gollal ko kala ko neɗɗo, kullel walla huunde waɗi maa waɗata. Tesko, gollal mari kay ɗaɗol e ɓeydol. Ɗaɗol gollal woni koko ɓuri duumaade e gollal caggal nde pirliɗen ɗum e mbaadi ceertuɗi. Ɓeydol woni koko ɓeyda e gollal he ko. Daande gollal. Holko woni daande gollal? Doosgal, daande gollal woni koko feññinanta en jotondiral gonngal hakkunde golloowo e gollal golleteengal ngal. Golle Pulaar mahi koye daaɗe tati. Goo, daande baɗwal. Baɗwal ko gollal ngal neɗɗo walla kullel maa huunde waɗi maa waɗata dow goɗɗo walla goɗɗum. Ɗiɗi, daande battongal. Battongal ko gollal ngal neɗɗo walla kullel maa huunde waɗi maa waɗata e dow hoore mum. Daande baɗngal ko gollal ngal neɗɗo walla kullel maa huunde waɗi maa waɗata e dow maa. Tesko, kala daande ina jogii maande mum heeriinde nde ina heɓtinire. Ɗeen maale ngoni koko ɓilto hakkunde ɗaɗol e maande gollal muumal, woni deewa. Yeruuji, takkude, tak ɗaɗol, u maande daande, de maande gollal muumal. Daraade, dar ɗaɗol, a maande daande, de maande gollal muumal. Femmbeede, femb ɗaɗol, e maande daande, de maande gollal muumal. Tonngol, maala daande gollal, daande baɗwal, maande mum ko ɓolum walla u. Daande battongal, maande mum ko a. Daande baɗngal, maande mum ko e. Eeyo. Mbiɗen ni winndannde men hannde ko faati e maadi e daande gollal. E waɗde ni, so eɗen njannga nde ɗo winndannde, ene moƴƴi hakkillaaji men ndutto e winndannde yawtunde, woni winndannde tolno ɗiɗi faatunde e gollal. E ko ngannden holko woni gollal taw. Ewa, gollal ko kala ko neɗɗo. Won mbiyen helmere de. Goonga, gollal ko helmere, kono doosgal ngal wiyaani en ko helmere. Wiyen tan ko kala ko neɗɗo, kullel walla huunde waɗi maa waɗat. Ɗum woni doosgal ngal. Ewa, nder heen en njogii teskuyaaji. Teskuya mo poɗɗen adaade e gollal, so en tesko, ene waɗi toon ko wiyetee ɗaɗol. Ewa, ɗaɗol eɗen nganndi woni koko ɓuri duumaade e innde maa gollal. Jooni noon ɗaɗol gollal en kaalii no yiitortee, wadde gila ndeen eɗen kaala haala ɗaɗol. Wonko arata yeeso noon, ɗaɗol ngol ɗum wiyetee ɓeydol. Ɗum waɗi so eɗen njii ɓeydol ene heewi waylaade, ɗaɗol waylataako ko deŋi, kono ɓeydi ɗi ngona koye eggude, ɓeydol yaha, ɓeydol gonngol ara nokku muɗum. Ewa, kono noon eɗen nganndi kala ɓeydol garngol hokkat ɗum ko maanaa goɗɗo, kono ɗaɗol ngol jogii ko maanaa gooto tan. E kono ɓeydi ɗi so naatti heen, ngoni rokku ɗum maanaaji goɗɗi. Wadde ni, ngonɗen koye janngude ɓeydi ɗi. Ɗaɗi ɗi eɗen nganndi ko deŋɗi hankadi. Kono noon jooni ɓeydi ɗi so ɗi ngarii, honno geɗe ɗe mbaylorto, ko ɗum hankadi ngonɗen e janngude. Ewa, e nder ɓeydi ɗi en njanngiino ɓeydol ene wiyee de. Ay de, kala to njiiɗon e sakkitii gollal e bannge Pulaar ga, woni Pulaar Fuuta Tooro, so en mbii Fuuta Tooro, Mauritanie, Sénégal, bannge e Mali o. So ɓe kaalii, ɓe cakkitini de, ɗon ko gollal ɓe paanti heen, ko ɓe kaalata ko. Jooni noon, ɗiin ɓeydi, ene waɗi heen ɓeydi garooji, taw gollal ngal ko ngal muumal. Ɗiin ɓeydi ngar heen, ceŋo heen. Ko ene waɗi ɓeydi ngarata so tawii gollal ngal firlitaama. Ɗiin ɓeydi noon ɗi ngaraani heen. Ɓeydi garooji so tawii gollal ngal firlitaama, min ngaroy heen yeeso, inchallah. Kono hannde, ngarɗen tan ko wattude hakkille men e ɓeydi garooji so tawii gollal ngal muumɗi, woni gollal ngal sakkitiniima de. Ko arata ko hakkunde ɗaɗol mum e de o. Ko ɗum tan ngonɗen e janngude hannde o. Mbatten on hakkille no moƴƴi, ƴeewen ɗigginde ɗum, caggal ɗum wasata ko arata ko yeeso paamen. Kono so tawii ɗo ɗiggaani, en jogot caɗeele. Mbele anndude ɗum, ene moƴƴi ngannden holko wiyetee daande ko. Daande, doosgal wiyen daande gollal woni ko feññinanta en jotondiral gonngal hakkunde golloowo e gollal golleteengal ngal. En njanngi golloowo, mbiɗen golloowo ko indi. Eeyo. Sahaaji e waɗi kelme goɗɗe garoo lomtaade ɗum, kono kelme ngol wiyetee ko lomti indi. En njanngiino ɗum e binndaaɗi men jawtuɗi. Woni inde golluɗo gollal ngal walla inde wonde e golluɗo gollal ngal. Ɗum woni golloowo. Jiidaa noon e gollal. Gollal woni ko golletee ko e hoore muɗum. Jooni noon, holko woni hakkunde ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi, hakkunde golloowo e gollal ngal, ko feeñata ɗoon ko, ko ɗum woni wiyetee ko daande. Ɗoon noon feeñirta koye gollal ngal e hoore mum. Nder e gollal ngal, men paam wonde kanko gollatnooɗo holno waadi e gollal ngal. Ewa, nder heen noon, ngam faamde ɗum, en annda wonde joomum, kanko golloowo o firti, o waawi waɗude gollal ngal tan koye ɗee ɗoo geɗe tati. Ɗum waɗi mbiya, wali Pulaar mahi koye daaɗe tati. E hankadi o wonat heen geɗel tan. Yaama o won kanko golloowo o, o woni koye daande mbiyeteengal baɗowal, walla daande mbiyeteengal battoongal, walla daande mbiyeteengal baɗangal. Batten hakkille, baɗowal e baɗangal en ɓadondiri bannge nanɗe. Kono noon e hitto tan ɓadondiri, kono ɓadondiraani e bannge binndol ko wa e nga wonaa gootum. Jooni woto paayden ɗum. Ewa, neɗɗo sen golla, so tawii ko gollal ko kanko golloowo o, omo gollo gollal, a anndi gollal ngal, o golla ɗum ko faati e goɗɗum, ko ɗum woni wiyde ko daande baɗowal. Gollal ngal neɗɗo walla kullel ma huunde waɗi ma waɗata. Eɗen nganndi gollal kam so haalaama tan firti ko ɓenni walla ɓennaani. Heen wona, ɗum woni waɗi waɗa ma waɗata, en aya e doosɗe ɗe. Yeru joomum waɗi ɓenni walla won koye waɗde. Ñaami ɓenni, ñaamata ina heen. E kono noon, ñaami yo, ñaamata yo, ɓenni walla ɓennaani, ɗum himmaani. Himmi tan aɗa anndi kanko, ko kanko woni gonɗo e gollaade o. Ɗoon mbiyata ɗum ko daande baɗowal. Kono so tawi a anndi noon, wonaa kanko woni e gollaade, ko goɗɗo woni e gollaade dow makko kanko, ɗoon mbiyata baɗangal. En njii en seerti. Baɗowal koko welondiri e baɗangal. Baɗowal ko aan waɗata feere e goɗɗum, baɗangal ko goɗɗo waɗata feere e ma. Ewa, wona hakkunde noon battoongal. Battoongal kañum wonaa goɗɗo waɗata ma, wonaa aan waɗata goɗɗo, alaa, ko aan e hoore ma waɗata, kono ko dow hoore ma. Tawi ko tan ko mbaɗɗa faati e dow ma. Ko ɗum paamɗa ɗum koye dow ma. To noon paamɗa ɗum koye goɗɗo, ga noon ko goɗɗo faani e ma. En njii ceerndungal ngal, ɗum woni daaɗe tati kaaleteeɗe ɗe. Jooni noon daaɗe ɗe waɗi ɗe keftinirtee bannge ɓeydi muɗum. So ɗi pirlitaama yo e so ɗi pirlitaaka. Kono ɓeydi ɗi keftinirtee so firlitaama, jiidaa e ɓeydi ɗi keftinirtee so tawii firlitaaka. Enen noon ngonɗen ko ɓeydi ɗi keftinirten daaɗe ɗe so tawii muumɗi woni golle ɗe muumɗi firlitaaka. Ewa, teskoy nen ɗo wiyata kala daande ene jogii maana mum heerinde nde ene heftinire. Ay, ɗum woni geɗe teskinɗe wonde ko daande nde ɗo jogiɗen. So tawii gollal ngal muumɗi kay, so muumɗaani noon ene waɗi geɗe goɗɗe teskinooɗe, min ngara heen inchallah. Ɗeen maale ngoni koko ɓiltoo hakkunde ɗalol e maande gollal muumal. Ay, maande gollal muumal so ari, jeewo ari, woodi ko ɓili ɗoon, ɓili ko ɗoon, wona ko u, walla won a, walla won e, alaa e sago. Tawi tan maande gollal muumal ari e pulaar men ga, u arata hakkunde ɗo, ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol, walla haydara waasa arde ɗoon, haydara tan, hono dogde, ñaamde, a saamde, arde, ay, ar ɗaɗol de, maande gollal mum, haydara ɓilaaki ɗoon. Walla u ɓilo ɗoon, walla a ɓilo ɗoon, walla e ɓilo ɗoon. Jooni noon, so tawii eɗen njogii takkude jooni. Takkude, oɗon nganndi, u o ɓiliima hakkunde tak e de. Wadde tak woni ɗaɗol, u o wiyde ko maande daande. Kañum woni maande daande nde. Holliti en jogii ɗo ko daande baɗowal. U o holliti en ɗum. E de o ko maande gollal muumal. Ayi, yeru goɗɗo dogde. Dog ko ɗaɗol eɗen nganndi. E kono hakkunde dog e de haydara ɓilaaki ɗoon. E bannge binndol mum so en njii. Eywa, jooni noon e woni maandel gonngel ɗoon ngel, maandel mbaɗɗen hakkunde laande, nde ɗo maande wiyde ko ɓolum, walla njaafɗen wiyde ko meere. Eeya. Meere, ko ɓolum walla meere. Waɗi o ɗum meere, waɗi o ɗum ɓolum. Fof gootum. Jooni noon firti, haydara ɓilaaki hakkunde ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol. Ewa, kañum dari ko darnde u o. So u ari, ko kañum tan woni ɗo ko maande daande baɗowal. So ɓolum ari ko maande daande baɗowal. Ewa, maande daande battowal kañum ko a, nen ɗoon. Eywa, yeru mum noon daraade, so neɗɗo wii daraade, eɗen nganndi dar ɗaɗol ngol, a o kanko hoore makko, firti kanko woni dariiɗo, kanko waɗani hoore makko ɗum, o waɗaani ɗum feere kono, ko dariiɗo kanko e hoore makko. Jooni noon, de o ko maande gollal muumal. Ay, femmbere ko noon. Fem, ay, eɗen nganndi kañum woni ɗaɗol, e o woni maande nde. Firti ko baɗa ɗum, o waɗaani ɗum hoore makko. O waɗaani ɗum goɗɗo kadi, goɗɗo ari waɗi mo. Ewa, ɗo ko e o holliti wonde ko daande battoongal. Maande nde enen ɗoon. Waɗde ɗo maale woni ko himmi ko ɗo en. Tonngol maale daande gollal. Ay, en mbaɗi ɗo tonngol, wayno haatimere, alluwal men ɗo. Ay, daande nde hetti bannge nano, maande nde hetti bannge ñaamo. Ewa, wadde eɗen ceerni ɗum. Kala to njiɗen ngal ɗo deggondiral, baɗowal, battoongal, baɗngal, ko woni yeeso mum, ko woni maande mum. Baɗowal, en njii, maande mum nen yeeso. Ko ɓolum, woni meere, walla u. Firti ko ɗum ɓilto hakkunde ɗaɗol mum e ɓeydol mum, ngal gollal. E o battoongal ko a, firti ko a o ɓilto hakkunde ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol. E o baɗngal ko e, firti ko e o ɓilto hakkunde ɗaɗol ngol e ɓeydol ngol. Eyi, ko ɗo winndannde meɗen haaɗi, so tawi eɗen njogii heen naamne, bisimilla meɗen, tawi en ngalaa, en tonngat tan inchallah haa ñande